weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Rosso Mauritanie to Rosso Sénégal to Richard Toll to gueɗe Santhie to gueɗe village to gueɗe Santhie to gueɗe village to Djoum to Agnemeje to Dunga Wuro Ceerno to Dunga Wuro Alpha to Dunga Wuro Alpha to Diommandu to Beeli Cowi to Taifa to Jeeri Ƴugga kon takkusan juula ha to galle ceerno Keccel Sarr to ndulumaji dembe ko taari ɗum kala habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie directeur général de la sûreté leydi ndi wondude chef d'état major de la gendarmerie nationale ɓe mbaddino jillu mabɓe toon to Nouadhibou lobbidu yurmede tawi ko jillu visite d'inspection et d'information to leydi Sénégal bureau politique mo Pastef joɗinoma batu men ñande Assata ɓennuɗo ɗo o e gaddugol Ousmane Sonko e oɗo sahano Ousmane Sonko woni tigui koye heblade windude ɓatake faade Bassirou Diomaye Faye tawi ko yidde yewtidde mum ko fate gueɗe kewɗe kay bonni ɗuɗal hakkude mabɓe ko fate gardigu leydi ndi to leydi Mali police nationale mawnini deuxiéme promotion jaltugol haalde ɗiɗi ɓere witede gardien de la paix kabruji men ni suñon jaato leydi Nigéria toon ko nogas joya élève tawi ko sukaɓe rewɓe kañumen bifta jamma hanki o nder école men ko sakataɓe tadiɓe jaadi e mabɓe similla mon e ketki otondirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuri fulfulade aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneje wi ko firtata aadi mo adodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadino ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi no jiiɗa cirola wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade dartaraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓen worɓe usraɓe gorago yaw witade koye men jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo prostate mata yaruno kala so tawi on jokkodiri joni joni docteur eɓe ma namduma holo safara ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude ko balɗe tati so tawi oɗon maldada mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mbatta 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawi ɗon ɓi ko numéro mbatta 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗoɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a yittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hefti hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorel te safrata kala
jokkondirde e tonggode gorel te so tawi gonda koto Pikine jokkondirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonda jokkondirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonda koto Guijilon walla Agnam jokkondirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonda koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkondirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonda koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkondirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonda koto leydi France jokkondirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine 17 lewru jolal hitande ujunnaje 225 habruji mon e ɗemgal pular e sawta e ko musidɗo mon sehil mon kaali Abouba to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men e ɗemgal pular non jande mon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dini maɗa weltare TV eɗen pecca sunare men e musidɗo men sehil men correspondant men permanent hono Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj noon caggal jaltugol aduna keyni ko biyetenoɗo Abou Diba noon komo gurela Boubou Abou Diba noon o yalti aduna koye nder Nouakchott lamorgo gendimo ten to hôpital national mo Nouakchott ko ngadi aseta binnuɗo o yalti aduna e nder Nouakchott o wiriya noon ko toon to Ngorela ñande alet o wira toon to Ngorela kanko Abou Diba noon ko gandaɗo no fewi saabu ko ancien transporteur o doganno tigui ko trawaɗanno ko transport hakkude Ngorela faade Nouakchott faade Ngorel kala dina mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina kabruji mon e ɗemgal pular to leydi Mauritanie pudotɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie holliri tigui wonde o jaɓata mbuñaari wonde ɓurñirgol ngaluji leydi ndi kala o jaɓata ɗum e nder leydi he o wi noon wonde laamugu kay e oɗo saaha joni waɗi déféré fodde 50 fonctionnaire yeeso justice tumaɓe kay oɗon fannu o holliri hen nogas kam nana tigi coka hen 19 keeɓi ko wiyete liberté provisoire 53 heddiɓe ɓe noon ha joni kay losgoji nana jokki e mumen o waɗi nden haalande noon koye saaha kay wonno jillu makko toon to joddino e fonctionnaire uji wondude les éliji e représentant ji communautaire uji mo garɗa mo jiggeni ɗum noon tawe toon to hoddela Charqi ha joni ko leydi Mauritanie keddonen landa tawassul woni rassemblement national pour la réforme et le développement ko landa lunda tawi ko landa laamu landa lunda dawrugol landa dawrugol lunda wiyete noon landa ka noon yuɓɓinina aseta ɓennuɗo o kikiɗe ɓe meeting tawi ko meeting molanteɗo Allah e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie wonno mujibu meeting o noon ko woytade kay kewgol ko fati mbuñaari kewgol mbuñaari woni corruption e nder leydi e kala e ƴewde kadi e kadi e ƴewde kay e oɗo saaha joni hollude kay wonde yo laamu ngu ƴettata peeje kay ko ɓuuri heñirede gam heɓitade leydi ndi e oɗo saaha joni ɓe kollori leydi ndi ne yatiri ɓawo no fewi ɓe erima laamu ngu noon wonde dendagal ɓe juuɗe men tawa kay ene moddi e mbuñaari heeɓe kala kañumen kala nde nanggata hen ndewne e lawol tawi alda e heedago nde laamu ngu kadi ƴettata peeje tawi ko peeje tekkuɗo no fewi hadde kay ko fati détournement halisaji e nder leydi he hadde kadi pijirgol halisaji e nder leydi he oɗon meeting noon woni tigui on meeting noon o fewja tan ko balɗe seeɗa kay caggal nde cour des comptes walla jonte seeɗa caggal nde cour des comptes kay ɓayinno doggol cimtol mum tawi ko yimɓe hewɓe no fewi tumaɓe kay mbuñaari e porjigol laamu tawi porjigol ngaluji leydi tawi ko koppereje kewɗeno ko milliard uji kewɗi no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddonen koni koɓe faggudu leydi ndi woni douane ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti réseau tawi ko trafic waɗannoɓe trafic maaro tawi ko maaro
maaro non umri ko caggal leydi naat ko nder leydi he tawi rewani lawol ɓe mbaɗi noon ko opération ngaji ɗiɗi ɗum noon tuggi ko ñande kay 10 ha 16 lewru novembre gonɗen ndu tawi kadi ko brigade wiyeteɓe GIR ko kañumen tigui iɗi teɓade 10 ɓuura 16 tonnes tawi ko maaro e nder guiɗi maga eto barakna ɓe koliri hen 11 tonnes ene fawi temedde 6 kilo maaro ɓe nanguno ɗum koye nder guiɗi maga tonnuji 7 picca tonnuji 7 noon ene fawi 25 kilo maaro keddiɗi ɗi koye nder barakna woni toɓe teeɓi ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu tawateɓe toon to Asaba ɓe kolliri tigui caggal kay balɗe 3 eɓe cippira e cummu ladde tawi ko cummuji ladde bannoɗi toon guila e police bannoɗi toon kay ɓe kolliri ɓe pooli nguɗon cumo ɗum noon ko ñaade alada hanki 16 lewru jolal gonɗen ndu ɓe mbawi folde nguɗon cumu ngu noon wanno ko sara wuuro e wiyetego Tebey Bila e nder commune mo balage mille dadiɓe noon ɓe hinde police ɓe hinde gendarmerie ɓe hinde garde national ɓe hinde armée wondude kamɓe kala e wondude protection civile tawi kadi ɓe ballodiri e population guure ɗe kala ɓe mbawi darade hen darde fayidinde no fewi haɓe mbawi kay folde nguɗon polgu mbawi folde nguɗon poli kay nguɗon cumu hono gouverneur mo Asaba bituɗo Ahmedou Addahi Khitra o holliri tigui wonde o yetti o jaami sembeji leydi ndi kala e population kay dariɓe haɓe mbawi folde nguɗo cumu ɓe ñippi cumu ngu ha no hannirta ni o holliri noon cumu ngu kay bonni hectare uji kewɗi no fewi o erima kadi yimɓeɓe ɗe ɓeydoto rentade kay ko fate jeygueji guila kay waɗoɓe cumuji tawɓe eɓe tayani kala nde ndentoto ɓe rentade tigui ko fate ɗiɗon cumuji gouvernement leydi Mauritanie noon holliri kay wonde kala hitande fodde temedde 2 ujunere hectare ladde ne suuma e nder leydi he kala hitande kay tawi kadi ko puɗoli kewɗi no fewi cumata hen durgo hewgode bona hen ɗum noon ene qime ha fodde kay 5 million tawi ko halis ugoya e limore yinde nden ha joni habaruji mon e demgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen e nder legal bitegal Aintal tawategal e nder naftorde lamrugo gendi Mauritanie ko cukalel dewel gotel biftono hen ngel biftono hen ngel wujja noon ko guel ñande alkamisa benduɗo ɗo nangue hoore kellewa ngel bifta noon koye bedda tawi ko bedda kewɗo yimɓe ne fewi caméra de surveillance noon tawi ko galle goto tawde ngel bifta ɗo on caméra de surveillance noon caggal nde laamu ngu waɗoɓe enquête mbawi tigui hutorade on caméra de surveillance ɓe mbawi tigui soynade sagata gorko goto timmuɗo no fewi tawi kadi ko clair walla mbiyana ko nawa seeɗa walla tigui ko ɓalejo mbaɗon nawa seeɗa ni kañum tigui ɓe ji ene bifto cukalel ngel kono noon ko hojomaji waɗi ko leƴƴande seeɗa tan ko ɗum saabi noon kanko majji e nder weeyo guila nden noon ko donkaɗo yitede police noon ana daari darde mum lankay e dole mum nde ponno beele ɓe mbawa yitude guellon cukalel eɓe mbawa kadi andude hol baɗɗo ngal ɗon baɗal ɗum noon guila waɗi kay oɗo saaha joni nder naftorde no yiɗirno ha tenti noon e ngal ɗon leegal bitegal Aintal e oɗo saaha joni ko fayre mawde tawate toon ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jeyna toon to Nouadhibou hono no mbirɗen gardini kabaruji men hono directeur général de la sécurité nationale Mohamed Salem Lehraytini wondude chef d'état major de la gendarmerie nationale Ahmed Mahmoud Wula Taya ɓe mbaddi jillu mabɓe toon to Nouadhibou loggudu yurmede ko visite noon d' inspection kadi de reconnaissance yurnitade kay golle podgelle police gendarmeɓe wonɓe toon to falde Nouadhibou kala guila aljuma ɓennuɗo noon kanko directeur général de la sécurité o waɗi visite makko service aji police kewɗi no fewi ƴewde kay holno ɓe golorto woni tigui jubbude golle mabɓe so tawi ko général Wultaya chef d'état major de la gendarmerie nationale kanko no yillima dendagal service aji gendarmerie tawateɗi nder Nouadhibou kala o daari noon o daari noon kamɓene holno ɓe golloto e holla jubbude golle mabɓe ha joni habaruji men demgal Pulara to gendi Mauritanie ha joni keddoɗen rafi walla mbiyana brosse biteɗe fièvre da vallée de Rift ɓe nana tigui ɓeydo tigui ƴellitima no fewi e nder gendi Mauritanie hono no holliri catala biyetegal OMS woni organisation mondiale pour la santé ɓe kolliri noon on weeso holliri kay wonde no tugguino gas jeeɗiɗi septembre ha yetti 3 lewru octobre rafi o ƴellitima no fewi e nder 17 région tawteɗi e nder gendi Mauritanie 4 neɗɗo tinama rafi tinama wonduɓe fiɗaɓe walla fiɗaɓe rafi o e ngal ɗon dawal hen 14 kawri hen ladial tuggi lewru
ndu 2025 faade octobre hollirama capande jeegom e ɗiɗi foyer jiitama e daabeje jiitama e daabe jiitama e daabeje saabima hen noon temedde ɗiɗi e capantati joyyi daaba rafnori hen kay tafama hen capanɗe jeeɗiɗi e goho daaba ene wayno tigui e maayi hen OMS woni organisation mondial pour la santé noon nana golle do kay e laamu leydi Mauritanie yidde handade kay oɗo rafi tawi koye mbaɗi plan national de riposte OMS noon noddi nuldi e nder leydi Mauritanie tonnuji tati e feccere médicament ji wondude e fourniture médical wondude tigui ambulance uji ɗiɗi nawama noon toon to hodduji ɗiɗi woni to hoddela Charqi e to hoddela Harbi sen numima toon to hodduji paɗen koto leydi Sénégal bureau politique mo Pastef ɓe juɓɓinino batu mabɓe Assata Bini ɗo e gardugola Ousmane Sonko mawɗo landaka tawi kadi kañum woni hoorejo jaggoɗe laamu leydi Sénégal bureau politique landaka noon jooɗi ɓe goni tigui koye heblanade kay ɓe goni koye heblade walla Ousmane Sonko holliri tigui woni koye heblade ko fati kay e windude ɓattake fade sehil mum Bassirou Diomaye Faye hoorejo guendi ɗi ko fati kay e caɗele oɗo saaha joni gonɗe hakkude mabɓe ha tengti kay ko fati gardigu leydi ndi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Keur Massar ñande aljuma ɓenuɗo to leegal Keur Massar sanga juulala tusbar kay ko policier gendarmerie ɗiɓe tigui waddude toon ko policier ji noon ɗi commissariat Yumbala Comico wonnoɓe tigui rond point terminus 54 to Keur Massar Nord kañumen tigui perɓodiri toon e patrouille gendarmerie ɓe brigade territorial ande noon gendarme ɓe tawiɓe ɗon mbi tigui policier ji ɗi nde ummoto ɗon jaaha buli men jaaha laabi men saabu kay oɗon nokku jeeya koye jimani mabɓe police ɗi noon mbi ko loppet jaahani wonti kay duko hakkude mabɓe ha wonti pooɗe ndure kono noon gendarme ɓe noddi renfort nde renfort gendarme ɓe gaari noon ɓe naggui policier ji ɗiɗi ɓe jollirimi alay saguel e oto mabɓe ɓe jaadi hen ndena commissariat Yumbel Comico commissaire Yumbel Comico ndena tini ɗum tigui ko ɗon tigui ƴetti policier ji jonɗino fewi kañumen jele werlaji men payi toon to poste de brigade gendarmerie to namdade kay alhaali o holno sifori ko adi noon koɓe jetto toon tawi kay ɓena policier ji ɗiɗi naggonoɓe tawa goppitama haɗani noon kanko commissaire o e yimɓe makko kala ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ko Allah kay hakkilantagal mabɓe kamɓe ardiɓe ɗiɗi ɓe woni kanko commissaire des police o e mawɗo brigade gendarmerie o ɓe mbawi tigui yidde hakkude mabɓe ha jaam arti hakkude mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to Mboro ko tana musto waɗi to Mboro aleta hanki sappo jeegoma lewru jolal to leegal bitegal Jaamu Guena ko sagata gorko goto gonnoɗo kay e fewnidde moto muɗum tawi ko moto pompe kañum tigui heeɓi ko wiyete maskura on maskura noon ko hen yowi fittade makko goski makko noon ƴettanoma nawama to morgo hôpital régional Mame Abdou Aziz Simo Tivaouane koto leydi Sénégal ha joni keɗoɗen biteɗo Mamadou Fofana ko jayndeyanke gollotoɗe e nder jayde witede di média o waɗiyama convoqué talata janggo sappo e jeetati lewru novembre to sécurité urbaine e nder commissariat central mo Dakar ko biteɗo Aïda Mbodj noon kañum o convoqué mo Aïda Mbodj noon ko directrice générale de la délégation générale de l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes woni tigui directrice générale DERFJ o convoquira noon ko haalde makko kay ko wodani woni ko wiyete diffamation koto leydi Sénégal ha joni keddoɗen jen to Thiès altine hande o subaka kay sappo jeeɗiɗi jolal ko goski gorko goto yiita e nder guesa to Thiès goski ki noon nawama to morgo hôpital régional mo Thiès suwa taw andede noon hol kanko oɗon maɗi ko wiye goto noon ene wiye Demba Dia joom guesa o kañum tigui ari tawi ko iɗi yitude goski ki o holliri noon ko subaka law nde o fini kay sanga 7 heures yiida ƴewtiyade guesa makko nden o yettima o tawi damal ngal ne uddita o miijino kay yata wona dammiri kay naati nder guesa makko bonnude nden o yettima noon ko ɗon tigui o yi goski sagga ko goto ne lappi ɗon tawi wondani e wonki mum o tawi goski hen noon gagnande kewɗe no fewi o wi tigui mo sikki waaji o foti ko warede adde ha nder guesa he e woppe hen e oɗo saaha joni enquête jaajo udditama hen koto Linguére paɗen aleda hanki subaka ko tana musto waɗi e nder commune mo Déali e nder département mo Linguére tana o waɗi koye nder galle chef de village wuuro ngo biteɗo Madjing Niang ko oto goto noon kañum tigui
tigi feri bebbeyel jaalawel lebbi sappo tati woni hitande lewru woturu ko kawira non feri badiragel mom ko hen gel wasi fittandu maggel bebbeyel ngel non ene wiye ndene wiyetano ko ndene sara ngela wonno tigi koye fijje nder kuura galle o donc nannoɗo oto noon ndeno démari oto waɗa manœuvre tigi yidde yaltude galle o ko ɗon tigi pono yal ñamalla oto o ƴaɓɓi e dow cukalel ngel ko hen bebbeyel ngel wasi fittade mum ko adi ni ko ngel yetto e juuɗe safroɓe gendarmerie noon udditi hen enquête muɗum kanko dongnannoɗo oto o wiyama teɓoɗo saaha joni mo tawe e juuɗe gendarmeɓe tawi koye mbadi enquête koto leydi Mali pudorde paadena association perspective sahalienne waɗi tigi hommage mawɗo no fewi faade oɗon betnoɗo Mariam Cissé noon ko suka debbo malinaɗo tokoso tawi ko tiktokos dowlunoɗo no fewi e nder leydi he baranoɗo ɓe mbaɗimo hommage noon mbaɗannomo on hommage noon ko ñande aljuma ɓennuɗo o e tawtora cérémonie noon hoorejo fedde nde hono biteɗo Mamadou Ba e koreji kanko Mariam Cissé baraɗo Mariam Cissé noon siftinɗon o biftano ko guila ñande alkamisa jeegom lewru novembre o bifta caggal ɗum noon ñande aljuma jeeɗiɗi o yiita tigui omo wara omo wedda e nder wuuro mabɓe toon to wiite tonka wuuro to jeeya to ha joni ko leydi Mali keɗoɗen EDM woni ko société nationale d'électricité woni tigui énergie de Mali ɓe keeɓi ballal tawi ko aide financiére ballal koppereje kewɗe no fewi ko enveloppe tekkuɗo kay neerɗo mo milliard uji jeegom ene fawi temedde ɗiɗi no capanɗe jeegom e joyyi milliard uji jeegom ne fawi temedde capanɗe jeegom e joyyi million tawi ko franc CFA ko ballal ɗon ummorade tigui e laamu ngu cérémonie o waɗi koto ministère de l'économie et des finances haalis o noon ko yidde kay wallidde société o guila e sodde kuɓɓam kay woni ko wiyete combustible ha wawa tigui hutorade kuɓɓam wawa tigui wawde sarwude wuuro ngo tigui hano hannirtini ko fati e kuɓɓam on haalis noon umori tigui ko ɓe wiyata fond de sécurité et de développement tafanoɗo kay ko ɓoyani ko saabu koye février 2025 ko nden tigui woni ko oɗon boña tafano fo oɗon heeɓa tigui fo heeɓi rendinde kay fodde capanɗe jeetati e jeenayyi milliard tawi ko franc CFA ɗina haalisaji ɗon ɓe keeɓi ɗum tigui koko mbiyata prélèvement woni koɓe jubbata kay kala saaha kay ko wiyete recharge carte uji téléphonique walla ko wiyete transfert haalisaji batterie kala ko mbuɗu waɗago transfert ne waɗi tigui koɓe cirmitta hen seeɗa ko ɗin haalisaji noon ɓe mbawi rendinde ha woni capanɗe jeetati e jeenayyi milliard ko hen ɓe itti oɗo haalis kay gam wallidde oɗon société biteɗo énergie de Mali ha wawa tigui fonctionde hano hannirta ni ha joni ko leydi Mali keɗoɗen to leydi Mali police nationale mo leydi Mali ɓe mawnini ñande aset sappo joyi lewru novembre 2025 cérémonie jaltugol haralde ɗiɗi ɓere woni deuxiéme promotion wiyeteɓe les gardiens de la paix ardino cérémonie o noon ko directeur général de la police hono Youssouf Koné ko fodde noon temedde jeenayo sagata wadɓe heblo men kay tawi ko heblo militaire ha tempi police ji wadɓe heblo militaire woni ko ɓe mbiyata tigui militarisation de la police tawi ko tigui ko wadde fadde kay formation heblo timmugo no fewi formation militaire haaɓe mbawa tekkinde ɓeydude sembeji leydi ndi formation militaire noon ɓe mbaɗi ɗum ko lebbi jeegom tawi kadi ina wondi e couruji pratique wondude e couruji théorie kala koto jeene paaɗen fama woni forces armées malienne holliri tigui naɗa jokki wadde kay opération ngaji men ko fate ordoyade e rende leydi ndi koye ndina mbadi noon ɓe kolliri alada hanki sappo e jeegom joolal kay ɓe mbawi felɓude e pelle joguitiɓe sanga 12 heures ɓe perɓutiraɓeɓe noon ko fodde kilométre uji nogas to banggue funnague banggue hirnague jeeni e perɓudiral he noon ɓe kolliri ɓe joobima pittali joguitiɓe hewɓe no fewi koto leydi Nigéria paaɗen to leydi Nigéria jamma aleda hankine wiyata altine hande no ko nogas joya élève tawi ko sukaɓe rewɓe kañumen mbaɗa kidnappé woni bifta tigui to banggue rewo mbaɗi o funnague leydi ndi ɗum noon kay tawi ko sagataɓe joguitiɓe gari toon jamma o ɓe naati nder école o tawi école tawi nder état mo kebbi ɓe mbawi tigui fiyande piyande dow hulɓinde yimɓe caggal ɗum ɓe naati nder école ɓe corti noon fodde nogas joyi suka debbo tawi ko élevage ɓe jaadi mumen e oɗo saaha joni andaka tawa holtoɓe nawa andaka kadi hol tigui nawɓeɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laabi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.